lefol men nogas e jeetaɓiwol. En puɗɗorima inde Allah jurmotoɗo jurmittoɗo. En juuli e ko makko ɓurnaɗo Muhammadu, yo jam e kisal gon e mum biɗo. On baraɗo ngam dandude fittandu mum ko cahudinɗo. On baraɗo e dow hisnude jawdi mum ko cahudinɗo. On baraɗo e dow tabitinde neɗɗankagal mum ko cahudinɗo. Hettiyankoɓe men tedduɓe, on calminama e inde, on manama e jettode. En jetti genotowɗo o nde hokki en fartange artude hande jokkude taro deftere professeur Abuu Bakri Musaa LAAM, deftere nde o inniri SAWRU GANNDAL. Eɗen ciftina tan falindi gaaci belɗi nana toon ɗi ko maabu suudu paate, hono musidɗo men haadi Samba Tabakali mo juude guuriki. Ene huufi haalirde nde musidɗo mon Chérif Ba mo cilbe mban Samba Gural Baba Leñol. Jaranno ɗen ko e tayre hono pinal tubakoɓe e hello mum 180 kanko ceernal sernaɓe hono professeur Abuu Bakri Musaa LAAM haalata ha joni. O wi so ɗum yawti wiyoɓe ene haawi ɗumen holno ɓaleɓe jatiri caggal so tawi no wireteni ko kamɓe gadi finde e aduna he, ɗon ne jaabowol mum sattani. En jeen ko e duuɓi dabɓi timmani duuɓi 50 ɗeɓi gasde ha laaɓa. Yahude en ko hakkude hitande 1939 fay hitande 1945 tan lepta lepte musɗe bawɗe nandinede e teret ɓaleɓe. ɓaleɓe kañum en ko hakke duuɓi 100 tonga piya liggina mbara. Fonno hawde yimɓe kay ko hono ɓe daɗiri e o musiba wona holno nawti pinal maɓɓe caggal. Grèce hanki, Rome, Portugal, Espagne, ɗe leyɗele fof pinal mumen lewlewtino, kono ɗum haɗani ɗumen waade no meeɗa dañde pinal mangal ni. Misra hanki kañum fof e mawnunode pinal, waɗi saha misranaɓe ko ganduno fof majjirɗumen ha Rome en e Grek en ɓeɓe janginno no ceerno janginirta almudu ni, battini jaaladeɓe e jalkiddeɓe. Kono ɗeɗo leyɗele fof dey ala hen leptandi duuɓi 100. Won cooji tubakoɓe kadi biyoji waɗi pinal ɓaleɓe Afrique yatirde caggal wona traite ɓaleɓe walla jimandi tubakoɓe ala. Waɗi ɓaleɓe tardude ko gandal saktetenoka koko suuɗeteno. Ma neɗɗo heble ko juuti nde fuɗɗa udditede e won gande. ɗonne kadi ko wasde ƴewtindade holko felɓini pinal ɓaleɓe Afrique. So tawi yontaji e pelle natti tawtawtodirde sabu teret ɓaleɓe walla golwole tubakoɓe bonɗe bomɗe hewɓe e sagataɓe Afrique, holno gandal ronrontodirta. Misra hanki fof ɓurno wawde suude gandal, kono ha laamu ngu yani gandal meeɗa tanjirde ha majji, ndeke noon wona suudde walla beyirde gandal majjinta ɗum walla dandata ɗum. Ala majjinta gandal ko rendo harsinede ha ronka deeje. So ɗum yawti pawen hen wonde ala fof ɗo yiya gandal ene beyire, ala fof ɗo woni.
yeru mum ko leyɗele baade no Faransa en e Amerique en walla ko nandi hen gande mumen ɓurde luggidde keɓotako ko sirru mawɗo taari ɗumen ko beyyirte e duɗe jaaɓe ha tirde ko gande jaaɗe ha natti hawde kono gandal kala bawngal firtude hunde wona noon tan hebroto ɗum gonɗini ɗum ko so ɓaleejo ummima ɗo jangoyi Farayse won fannuji gandal hade jomum wawde jangude ɗumen ma jaɓa won sarɗiji teso diwi ko haaldano so rentaki ko hen fittandu mum heddoto ha joni dey tubako e mum yidde mbuɗu nde ƴewti ndi tawi macungagu natti yaltinde bénéfice kewɗo wad feere no macungagu iwri kono tubakoɓe e kenje mumen dari ko e nannude e hakkillaji yimɓe wonde so teret ɓaleb dartinama ko Allah e jurum nderagu won e tubakoɓe ko gonga ɓen ene godi ko wayno Victor Scholz gurnoɗo hakkunde hitande ujunere e temedde jeettenayyi fay hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeenayi e tati e woɗɓe nanduɓe mumen kaɓanama ndimagu ɓaleɓe kono haala mabɓe watti teskede kono machine curki fuɗɗi wawde lomtade maccuɗo ciftinen koye hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe nayyi e jeetati macungagu momta e leydi Farayse tawi nden masiŋaji puɗɗima yaajde e leydi he masiŋ noon foliri maccuɗo walla liggotoɗo bawɗo fof ko tampata habtotako waɗata grewte ɓuri neɗɗo hewde sembe ndeke noon wona jurum nderagu mehu dartini terel ɓaleɓe itti macungagu ɗum jeddude ɗum fof yo rutto e tariha Amérique naaɓe rewo e wargo kaɓi e koye mumen hakkunde hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeegom fay hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeegom e joyi rendiniɓe koko faati e ittugol macungagu rewankoɓe ɓe e gardogol Ibrahim Lincoln gurnoɗo hakkunde hitande ujunere e temedde jeetati e jeenayyi fay hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeegom e joyi jinno ko macungagu iwa wargankoɓe ɓe kañum en jinno ko yo macungagu duumo ɓaleɓe liggine ƴewtintoɓe fof noon nangi ko waɗi leydi ndi feccade ko wargankoɓe ɓe ko ndema bukki e simme wurnata ɗumen te kan ndema namni ko juuɗe kewɗe ndeke noon ɓe mbawa woppude maccuɓe mabɓe jaha rewankoɓe ɓe kañum en ko usinaji jogui ndeke noon sinno ko sago mumen maccuɓe ndimɗine beele ma ouvrier kew jobdi joɓete usto ɓeyda bénéfice joom kalisaji en ene laaɓi kam ɗum wona jurum walla gañgu ɓaleɓe saabi hare hakkunde Amérique naaɓe ala saabi hare nde ko goto e mabɓe fof yinno ko ligginirde ɓaleɓe no welda mbiyen e fannu ɓurowo ɗum nafde o so won e mabɓe yinnoɓe tongidde ɓalejo ko ha nanna ɗum e tongol gongol ene gasani tawa ɓaleɓe wonnoɓe worgo Amérique ɓuri tampude ko nde wargankoɓe poola macungagu itta waɗi noon ko wargankoɓe mettinɓe saabu ko poola ko mbad pelle darinoɗe e yande e ɓaleɓe sikkunoɓe ɓoggi kalifandi taƴi koyna ɗumen walla mbara ɗumen ko nden fedde wotere wiyetenode Ku Klux Klan teska e golle mum bonɗe ɗe gollanno ɓaleɓe wonɗo yimɓe nanga duppa ene nguuri ɓeya mbaɗa yarga ɓeya pella ɓeya turfita cettal ɓen golle bonɗe ɓaleɓe Amérique jejjitta ɗumen ha bada te ko kanje dondi ha joni fitinaji hakkunde waɗeɓe e ɓaleɓe Amérique
ene waynone Afrique ne waɗi tubako tottidde ɓaleɓe ndimagu mumen caggal nde jimi ɗumen hakke duuɓi temedere ko ƴewtade tawi so ɓalejo heɓi hoore mum ko nden bénéfice ɓurata hewde ndeke noonne ɗone nde Angleterre e Faraïse dokkata leyɗele Afrique jeytare hono indépendance wona jurum mumen e majje tolni ɗon ala ko tawde ko nden joom jawɗele en ɓurata fewnitade ko ɗum addani e won winoɓe jiɗa indépendance wawnede tottita ndimagu mumen e alay sago ko ni tuba ko abbitori dow acciri laamu ɓaleɓe suɓaɓe kebla kono laaɓi hande wonde ko heewi e ɓen koɓe hakkillaji mumen pulkita lowa miijoji ɗi jaadani e ko nafata Afrique walla no goɗɗo heewi wiide ni ɓe gonno tan ko wala ŋuuji jiiɗo oto mo anda fof ene wawi sikkude ko walan jogii oto ala jogii oto ko nangowo e walan o ene yiltira no welira fof tubako e mawnude peeje nanni laamuji ɓaleɓe ko e ñamale ɗe ganduɗa ko nafi ñamluɓe ɓe ɓuri ko nafi ñamlaɓe ɓe kono haɗani ɗon tubakoɓe ñamli on ko ñamale ɗe gasata yoɓede ha bada sabu ɗum tubako e yidde mum kalis e wawde ɗum liggade yiitu feere nde ganduɗa so ñamlima mbuɗu hitande fof ngun mbuɗu wonko jibinta ko ngu jibini ko kañumne hitande fawinde hen nde jibintu goɗɗum e dabɓa tan ene juuta ñamande ma ene ɓeydo teddude sa ruttima noon a ƴeewi ko ñamlanoɗa ko tawata ko a yoɓi ɗum gila ko ɓooyi hey ceerno ɗum way tan kono desdal fowru ni ñande fof ma ar wima hoto beylam woni nde tubako loggi e daade ɓaleɓe nde ɗo ñamande bonde o rutti o ƴeewi yomnittoɓe ɓe ngala jurɗum ɓen goni FMI woni Fonds monétaire international e Banque mondial ɗiɗo galleji toppitiɗi gueɗe kopporeje ko kañum en ɗeɗɗata kala pawiɗo ñamande jogaɗa mbasa jogade a yoɓat ñamande ma alay sago hande hakkillaji fof ene kawri wonde ko nde ɗo ñamande feŋi leyɗele kewɗe baɗeno leyɗele Afrique ni e basal duumingal te ɗon ɗoɗe momtaka nden ɗen leyɗele ɓamtotako holko haɗi tubakoɓe yafade nde ɗo ñamande bonde ko wawi haalede fof yidde mbuɗu kam nani hen en ji dow seeɗa wonde tubako ala ko fondi haalis ene jarani ɗum ɗo woni fof ko ɓuri raɓɓidde e haala pinal tubakoɓe ko pinal kalis ko kalis jogui aduna hande o ndeke noon yaafade ñamande nde wayata e tubako kono ƴettude laaɓi taƴa hunde e ɓandu mum ni hay sinno ma wonde waɗi sikki ala ɗum yawata kono tubako e mawnude ceytanagal caggal nde fawi ɓaleɓe e woɗɓe hono mumen ko amre fawnode forti koyngal rutti kadi ene walla ɗumen ene anda wonde leyɗele Afrique kewɗe hen nguuri ko e ballal kala hen ndi heɓani ballal leyɗele tubakoɓe ko e caɗele wonata safrata yimɓe mum janginta ɗumen hen sahaji ni jomum en ko e heege bonge gonata ɗum waɗi doole e leyɗele tubakoɓe mbiyata ko hande sinno wona kañum en ɓaleɓe ɓurata wurde gurdam bonɗam yama taw ko ɗum gonga kono so ƴewtidama tawete ko hay e nder ballal
tubakuwoɓe ɓuri woƴede kadi ko kalis ɗum wona takkude tubako walla tonje ɗum koko woodi waɗi noon ko jambureɓe humpitiɓe fiyakuji ballal gandini won sirruji goni e balle tubakoɓe ballata ɗe so tawi ko kalis balluɗomo o heewi wiide ko yo sowru e leydi mum tawdi noon ko kañum jogii dande coggu ko heewi e kalis o ruttoto ko e mum so tawi ko ballal ngura koko remete e leydi mum jomum heewi addandema hay sinno wona ɗum cohluɗa heewiɗo neɗɗo yuppana e paalel mum jelari orge walla blé walla kosam tawa sohluno ko gawri e maaro ballowoma saha e saha fof so haalanima a nanat so wawnima a wawa salade sabu wonɗo heedanma e ngoon yeeso ballal wattinta ko waade no ɓoggol karsangol e daande balleteɗo woni nde ballowo o wela fof yolbina walla ŋerna ɗon ndimagu aade nattiɗon wonde so ɓurama ƴewtindede kadi ma tawe wonde won balle ngura ɓuri nafde ko walloɓe ɓe waɗi noon ko heewi e leyɗele tubakoɓe ko ndemata ko ɓuri sohlaji mumen ko heewi hen jarata heewi bonko werlede ndeke soɓe dañi ɗo ɓe juppi koɓe ɓurtira ko maɗum wallude e hadde jeeguji buukade kono ɓuri bonde e balle baɗe noon fof ko so juuti ɗe mbarat ndema leyɗele balleteɗe ɗe sabu hankadi remoɓe coftanta liggade ko balle ɗe jeytete ko ɓuri webde e jeegu ko rema e nder leyɗele ɓaleɓe ɗe hande o ene laaɓi wonde so e jeeguji hakkude leyɗele rewna walla so e ballal rewna tubakoɓe dari sabu yidde kalis ɓurtude ko e warde ngaluji leyɗele baɗe no leyɗele Afrique ni basalle tamate gerte bukki e ko nandi hen tubakoɓe nanirta ɗum e leyɗele mon ko cogguji mayɗi kamɓe ɗum ko nafoore wonandeɓe hen kono onon ko musiba mawɗo ɗum jogori jibinande on so ɗum dartinaka sabu ngaluji mon fof jogori ko mayde pak gonton ñamminteɓe ɓe mbawana koye mumen haydara so wona fortude goddi e yowitade eɓe ganduɗa nanata illa noddandu haalis ko ɓuri raɓɓidde e haala balle tubakoɓe ballata on ɗe ko funti mawɗo woni ɗon funti mo ganduɗa rokkataɓe ko yeeso giɗo jurumdero tawa ɓe dari e gonga ko e siɓade ƴiƴameje mon pinal tubakoɓe nani tuggude e Grèce hanki ha e Amérique hande ala fof nde tubako wawi wiide ene foti wonde ceerno leƴƴi fof e bange peewal e moƴƴugol jikku ɓuri hulɓinade hande koto bange doole alamo tubakoɓe mbaddete koɓe beela fof eɓe mbawi gaynude ɗum mo yeddi ɗum yo ƴewno Amérique naaɓe nangirta yimɓe ene piya ene mbahlita Afghanistan e Irak nan e hakkillaji yimɓe fof kono noɓe gardori to bange doole ni ko noon kadi ɓe kettiri caggal to bange nesuji e jikkuji tubako caggal nde wari diine ha wi pak woni joni ko e bonnude neɗɗagal aadi aduna horam ɗo neɗɗo ɓuri rendo gueɗal hay sinno ko on aduna tubakoɓe moƴƴini jiɗi tukkude hen leƴƴi e rendoji e alay sago wona aduna juutowo gurdam ade so salima tongi ɗi ganduɗa alay sago ɗi gooda so tawi yimɓe ene jiɗi wurde gurdam moƴƴam darima e ƴewde kala ko weli fittandu mum waɗa woni ko e soppude ɗaɗi mum
ala fof ɗo tubako wawi rewde ha moƴƴina ko hakkille adi salade gorkati yagal walla debati yagal ala fof ɗo ndewata ha gona nesuji walla jikkuji moƴƴi hay sinno de hoolaɓe leƴƴi Europe hewɓe kaɓama ha bolitigi yon gorko cuusɗo darade wi ko ɗum bakkat bonɗo mo Allah bonni yaltina e yilirde fonde ardade leyɗele Europe denduɗe ɗiɗo jikkuji nefniɗi ɗi jaadani e tagore e ɗi ganduɗa hay jawdi jikkaki ɗumen mbawa moƴƴinede hay sinno to leydi Amérique won yaaɓe ha kalfini église mumen hono juulirde chrétien en gorkati mo suuɗaki e kuɗel moggaki e leggel so tawi pinal tubakoɓe daringal e yañude nesuji e jikkuji baaɗi ni lulnade teddungal aade jaalima ma neɗɗo ya ha jasa jawdi salli ala Muhammadu